bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe harifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe en jaaɗen koye hôpitaux ji ɗi calminɗen dendagal leliɓe toon ɓe en duwima nde Allah rokkata jaam ɓe garta e galleji mabɓe oɗo rafi mboros corona en duwima kadi nde Allah ittatamo ɗo ha laaɓa machallah en jetti jomiraɗo e joom baɗe bawɗe en jetti kadi dendagal ɓe ganduɗa jamma e ñalawma ina liggo hen ha rafi o wawa yaltude leydi meɗen rottiɓe hen ɓe kadi en duwimo nde Allah yurmoto e yafonde wonno ko ɗum tan woni aduna ɓe garata ɓene jaa wadde dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV en calmini ɗum en juurima ɗum dendagal kadi jagganɓe en kaɓirɗe ɓe ha mbawɗen yiyede salminama juurama hono Samba Diop nde Fatou Masali wondude kadi e Kodda Bewɗo kanko woni caatu walla wondude kadi e Matimar wadde hande en garti ɗo e jonde meɗen dinguiral fulɓe e dinguiral pulago nde wonno kala e saaha eɗen kewi bismade ɗo nalankoɓe bismoɗen ɗo wicciyankoɓe bismoɗen ɗo serenɓe bismoɗen ɗo dendagal ɓe ganduɗa ina dilla e leñol ngol hande kadi weltare waɗani en nde wonno bismiɗen ɗo ko yimɓe daraniɓe leñol ngol gendiyankoɓe leñol ngol hande dariɓe gam ɓamtude leñol ngol wadde en mbattaɓe présenté ne wonno leñol ngol foof so tawi ɓe innama tan yimɓe gandiɓe ha gasi nde wonno golle mabɓe hankkadi ne yettinoyiɓe kala en ɗo dunde Baba Adama wadde hande bismiɗen ɗo ko Fatima Samba Diop so Fatimi toƴƴi dande dendagal bandiraɓe ganda tigui hol gonɗo Fatim kono kadi en bismima kadi pakko leñol nde wonno so wiyama pakko leñol tan hankkadi dendagal hettiyankoɓe dendagal wattuɓe hakkille e yewtere dinguiral pulago na gandi hol gonɗo pakko leñol wadde puɗɗorɗen hedde pakko tan o salmina bandiraɓe haade meɗen artude e Fatima Samba Diop wadde pakko leñol calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe furankoɓe assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe télé men woni Pindi TV donc mi salmini ɓe kamɓe foof e kuuɓal mi salminima an surtout Dieaba jeyɗo sababu hande ha min walla mbiyen jeyɗo sababu nde ɗo jonde ko weltare tan ko wiyete ko tan pulago so tawi noddi minen min gamata surtout notaji ɗum tigui rigui donc ko ɗum addi min hande pour huccidirde e bandiraɓe ɓe disdirde mabɓe guitten kumpo tigui rigui walla guitten ko wiyete ko voilà ko guitten tuuyo tigui rigui donc ko ɗum woni ɗon mi salmini dendagal to pullo woni e dundu Baba Adama tigi machallah happakole min nani kadi haalama ɗum noon Fatima Samba Diop calmina bandiraɓe mi salmini an wallahi mi juurinoma komi min de mbaɗannam no tawon mbaale jam mi salmini an salminago ummigo e ɓerɗe amen mbimi fewde ɓerɗe moɗon koni min de mbaɗannam no tawon mbaale jam Jeyna boyam Farim Diop salminim pakoleñol salminima ɓiɓɓe fulɓe calminima kono min de mbaɗa ñaagui yo en ñalle jam ndeysan on calminama ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe funnague e hirnague rewo e worgo somin limi tan min juumat kala ɗo ɓi pullo wonno Farim Samba Diop e pakoleñol Dieynaba Sow mbima assalamu aleykum tigi machallah waɗi fayida ha no fewi wadde pako a yi to fuɗɗori ɗo a yiɗji kadi to salminiri ɗo machallah voix o nan ɗo tala o nan ɗo kadi eɗen gandi ma en ɓeydo nadde hen hande so wiyama pako leñol ne anda hande a yaltini single aji kewɗi walla yaltini album ngaji kewɗi te pako leñol ne wawi taw yirlima to heewi wadde garanna min seeɗa min wiyatama hol gonɗo pako leñol nde wonno leñol
ngol hankadi ni sen mbiyeɗen duttito ɗon tan en jahata yewtere nden jiɗirɗen ni wadde rendo ngo fof no andiwol gonɗo pakoliñol wadde garana en seeɗa e golle pakoliñol e ɗiɗo duuɓi eyyi Jeba mi wala men Dieynaba no wini mi salminima weltanmama kadi no feewi e namdal maɗa nde wonno an kam hande saɗa classé wala so tawi classe ma no waɗe naweɗa hoto guindiyankoɓe to nde wonno machallah ka debbo pullo bittuɗo jiɗɗo pulago par ce que yidde pulago ko mbiyatmi ko tan muynude ngal tagatama andude ngal ko yidde ngal horsinde ngal ko ɗum waɗatma andude nafoore maggal donc mbeɗa sikki an ko yiddema e pulaar ko ɗum rokkuma surtout andude nafoore muɗum tigui rigui ha ko saɗa sa yalti aɗa waɗa ɗum walla famide aɗa saɗa waɗa ɗum hankkadi yimɓeɓe foof eɗen jogo en weltare tigui rigui donc ko noon wayi hande pour raɓɓikinade sen mbi pakoleñol ko nalanke wala mbiyen gendiyanke donc voilà bon par ce que aɗande ene waɗi nalanke ene waɗi gendiyanke eyyi hande Fatim en ko nalankoɓe tu as fami ko nalankoɓe plein ɗum ganda sa fami donc won ko ganduɗa hoore ma wonɗoɓe piyata ha muusu mais wonɗoɓe maslata mais minen on gendiyankoɓe fami jolama yalti mais ko fami non sa nani gendiyankoɓe ko kañum ko gotum mais hande par exemple so tawi mbeɗa faccita ɗum Fatim an hande neɗɗo wawa manam neɗɗo wawa tikkandema mi anda sa fami hande an ka guitto stress par exemple sa tuƴƴiɗo sa wulliɗo joni sa tuƴƴiɗo dande aɗa wawi naɗɗo joni gulla jomum itta foof tottuma wona gonga mais poko kañum nde wonno toujours ardata koye ko ɗum kon minen nde wonno minen ko bosko ɓuuri hewde koye boxe tan koye haare jamme ñalno suba par ce que aɗa andi guindi ko ɗum no ɓuuri musi ɗum waɗa ala keɓata mais nda sa faami haydara dañata aɗa andi aduna o tolnima gonnen koye zamanu ganduɗa hoore ma ko zamanu funti laami anani aɗa andi sa addi hande felli laami somi sohli hande par exemple mi yiɗi oɗo sakkos te gardumi ko doole mi heɓata joni noon ko noon te yimɓeɓe kadi won ko jiiɗa nande anani comme minen par exemple somi wima gendiyankagal ngal ko nadde toujours à ce que famide e walla ko memde ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo to yimɓe très bien a faami haalde ko ganduɗa hoorema comme ñanden par exemple sorti mumin mbaɗi grand théâtre woni oɗo no yakati conférence de presse mumen mbaɗi pour la première fois pour une première dans l'histoire anani de e nder histoire nalankagal fulɓe les jeunes talents tan jalta gara mbaɗa conférence de presse bon e occasion o kadi mbeɗa waɗen remercier DG le directeur grand théâtre Keis Bousso jaggi en ha tiiɗi mais ko ɗum mbiyatmami conférence o waɗama mais hande ko min waɗi conférence o ko cri du cœur bojji ɓerde yoltude hujjaji ma wood ko fewni walla conférence o ma wood ɓe walli mais ma bonnanam min gardiɗo faami par ce que meɓe mbiya hande SODAF soɓe jii hande meɓe namdo déjà holbaɗo conférence o ɓe mbi ko pako leñol ayi déjà min mbeɗa wawi dañde caɗele toon indam wawi ittede toon anani mais kadi ko wiyete ko so tawi a felliti ɓornade wutti gendiyanke mbeɗa sikki tan hankkadi ko wiyete ko jihad man foti timmude min ko noon jirumi ɗum donc onon nalankoɓeɓe fami minen gendiyankoɓeɓe donc voilà mais ko heddoto noon jeeba ma jaafoɗa en jaltimi waɗi contourné seeɗa par ce que mi artani question ma pako leñol hoore muɗum par ce que a haali foof mbiɗa ko pako leñol hankkadi wona neɗɗo présenteteɗo leñol ngol par ce que jaaɗo ha waɗi 750 wuuro e nder reedu Fouta e nder fulɓe o waɗi tooro law boose yirlaɓe damga genar po mine Fatim nden min mbaɗatno ko pelep famide e nder Fouta tourné ji machallah nden ko ɗum min mbaɗatno donc Foutankoɓe ne gandi walla fulɓe ne gandi pako ne andi fulɓe
no fulɓe gandir Fatim andi fulɓe donc on n'a pas besoin de famille wonde ɗo no mbiya iwi jeeri Fatim ballaji ko ni walla ko na wiide tan tigi rigui min komi nalanke fulɓe ko ɗum saabi guinirmi hooram pako leñol pelliɗo ardade cuusɗo oronowo leñol muɗum tigi machallah en nani ɗon pular tigi machallah Fatim Diop adne en gara tan nde wonno kanko ko gendiyanke ka nani ko wonon ko nalankoɓe wadde garana en seeɗa e banggue nalankoɓe bago koko yiɗi serdu ɗum tan kono ko gotum gawre e ñebbe kañumen puddi kamen baddata e leydi kañumen puddata kañumen jadata minen komin gotum meccala men ngal ko gotal komin neɗɗo goto emin gulnaɗa emin ɓumnaɗa emin kaɓeɗa emin belteɗa heddi tan noon ko kamɓe ɓuuri yarlitade kamɓe ɓuuri yarlitade cuusal mabɓe woni guindiyankagal ala accam noon tan ko cuusal tan onon ɓuuri min suusde kona jamani ala ɓe ɓuuri min ko suusde eyyi aɗa andi cuusal kadi ko gorko jeeyi debbo jeeya cuusal debbo jeeyi tan koye foppude e moytude kono suusa fanginade wona fanginande debbo yiɗi ko jam debbo yiɗi ko jaam yiɗi ko foppude e moytude kamɓe worɓe noon eɓe jarliti cuusal mabɓe kadi pako leñol ko neɗɗo guendiyanke dariɗo aduna o e laakara o fof ne andi holi kanko sabu darde makko omo hokkini pulaago geɗal muɗum ha timmi mi anda so tawi o heeɓi gueɗal makko e pulaago ha timmi kono omo hokki gueɗal makko pulaago ngu ha timmi ɗon kam mbaɗa jaranomo ɗon fof min kawri o ummo funnague min gummo hirnague min kawra e nder reedu Fouta mi wiye pako nenɗa joué fune mi Fouta nenɗa joué wadde min gandodiri e nder milliéji en eyyi heddi noon ko eɗen ñagonomo Allah tan yo Allah nawru ɗum yeeso meccal ngal nannguɗa fof nanngu ha fof tawma hen tigi machallah kadi ɗaminoɗa fof nena nder tigi machallah garten ɗon seeɗa e ko kalɗa ko nde wonno wonde artiste kadi gona debbo nde wonno eɗen gandi hunde kala dañirtake no weeɓiri hol caɗele ɗe keɓɗa e nalankaga caɗele heɓanoma hanki kono hande ɗen mbawi wiide yettude Allah alhamdulillah rabbil alamin kadi wonde caɗele keɓano mi woye radio ji mi woye télé ji mi woyi partout hay beddaji mboɗo yaha mboɗo waya caɗele ɗe kono nde Allah ittunode ɗe iwi ha laaɓi ha wi ceera hande mbaɗa yetta Allah machallah heddoto noon ko hay goto wakkiraki wiye ala labbo salif labbo wiyata jaggo jungo ma mi hebbini wonne wawi wiide jaggo jungo ma mi hebbini kono min mi wiyata jaggo jungo ma mi hebbini ndeeri fof mboɗo dañi hen haaju kono machallah yettude Allah sa tampi way sa deƴƴinama deñ so guirema pompama yo cojju min guitam pompama ha laaɓi ɗe cojji albarka Allah albarka Daouda Moussa Malal Baydi Moussa wona saabu mboɗo jooɗi ɗo e Pindi TV mboɗo haala yo welmo ala ko aduna o e laakara o fof pawi hen guiɗu men kamɓe wadde kadi enen e haalde so tawi wonɗo neɗɗo ittuma andin aduna o fof oɗo wonɗo ittuma saabu wonɗo tawnomi min wonɗo tawnomi aduna o fof kadi ne andi wonɗo tawnomi funeɓe Fouta wonde wullano 2005 kono wonde ɗaani ha donki finde nde ɗaani ha donki finde nde ko Daouda Moussa jaari tappiri min sees findini min hamin gummi min jooɗi sulmi min guiri amen ha laaɓi fompani min gondi amen watti min raayi he so galleji ɗi dañama albarka Daouda Moussa Dia sodani min galle Sébi Koutane million ngaji nogas koppet mi wawa haalde taw mi haalani mo Daouda ayam min jaɓi golle ma koni Daouda ayam min jaɓi golle ma ɓinguel ne en Dieynaba min jaɓi golle ma ko moƴƴo Ba Moussa min jaɓi golle ma oy jalte coyni jeendana nen kam ittime bone wattime jaam wallahi ɗum noon yettude Allah hande Fatim Samba Diom ne hamdini nde dañi galle mum o jeeni hoore mum Daouda Moussa sodan ɗum hirani mum e bottari mum haydara mankani kuɓel muɗum Fouta nena maha koye lawol woni wadde yettude Allah wonmo dañani ɗum tigi machallah waɗi fayida no fewi ma en gartu hen nde wonno Daouda kanko kewɗen wiide kanko woni guendiyanke nde wonno woni guendiyanke ko jaltuɗo yarliti waɗani leñol muɗum ko jarlitiɗo ittude doole muɗum waɗani leñol muɗum sa ala jawdi ma taw an e hoore ma aɗa yalti yarlitade to leñol ngol nodduma foof tawa aɗa noto ɗon no pakko leñol ni no wawi taw doole ɗe e ngala kon joguiɗen ko haala meɗen joguiɗen ko haari meɗen joguiɗen ko wadde conférate
conférence de presse jafodon e dendagal hareji ɗi ganduɗa kala to pullo nodda noto ko ɗum ɗon woni ko mbiyeten guendiyanke kono wonde e nder galle muɗum jogade téléphone muɗum walla jogade numéro muɗum tan no nodda ɗum en mbiyani ɗum guendiyanke tigui machallah sen garti joni e pakoliñol pakoliñol anda koye wadde rabte eɗen gandi hande milieu on ɗon ne heewi wonɓe hen habbude en tant que mawɗo holko kalɗa e hande génération hande waɗoɓe rap ɓe holko kalɗa hen eyi rap génération mbaɗo rap hande bon mbiyatmi ko machallah par ce que ko adi foof mbiyatmi ko hanke hande ko adi foof jiida ay nalankagal hanki ay nalankagal hande jiida wondo won ko ɓe ɓurdi min minen hande won ko min ɓurdi ɓe minen hanki par ce que hande eɓe jogui ko wiyete ko facilité fof ene weeɓe so joni weeɓe réseaux sociaux wala faami nalanki puɗɗiɗo joni déjà waɗa lefol mum aduna fof yeeɗum walla andu ɗum te hanki ɗum ala hanki wano kono jogoɗa binda ɓatake tan a faami ɓatake ɗe mbaɗa lewre lawol faamide yettaki ayi jiida e hande sa yiiɗi haaldude neɗɗo pooɗa téléphone ma kalda e muɗum donc ko ɗum woni ko sirti ko ɗum saabi hanki nalankagal hanki ɓuuri musdi te mbiɗa sikki kala ko muusi ko ɗum wiyete formation par ce que minen min jogui chance rewde formation faami hanki hay dara weɓani ay hay saɗa windu ɗo faami ko probléme a ɗanotako donc des fois hay saɗa windini bindata koye sondel walla e lampaji pétrole mi anda sa faami hande bon ɗum ɗon wona o donc ko mbiyatmi ko noon hande kamɓe sukaɓe ɓe eɓe jogui facilité hunde ne weeɓi mais ɓe gaami faami ene weeɓi foof nen ɗo mais ɓe gaami amde nde ko amde liggade hoore muɗum par ce que déjà nalankagal ina namdi ko wiyete ko inspiration ko inspiration jogui nalanke so wiyama nalanke woni auto inspiration woni carburant o e hoore muɗum donc auto so tawi ala carburant yata hay ko noon wayi mais kam min ceerata kam e hircindeɓe anani haalandeɓe tindindeɓe wiideɓe tigui rigui surtout on waɗi fannu goto saɗa li hande comme ko mbiɗa an ka nalanke fulɓe to yaltu pulago heddo e pulago ko ɗum woni jogade concept faami américain o woto ƴeewo kanko ko waɗata ko waɗata ɗum ko bandiraɓe makko français o ko waɗata ko bandiraɓe makko waɗata ɗum jolfuɓeɓe jolfo kañum ne ko noon jaɓaro ko noon mais andani pullo kadi heddo pulago pour mbawa yeeyde ko wiyete ko identité ma faami pour mbawa yeeyde par ce que sa heddima ko gonɗa tan ko wiyete ko so tawi a ɓooyima neɗɗo so ɓooyi e sa ɓooyi e weñu tan wasata no bagal tawma ɗon donc ko ɗum woni ɗon heddoto noon ko mbiyatmi woto neɗɗo jogo complexe hedde pulagu par ce que mi yiyani ko ɓuri ɗum yodde hande ken feccaɓe partout par ce que culture men koko fecca sa ƴeewi jaaguji ma taw ɗon culture ma sa ƴeewi jolfuɓe ma taw ɗon culture ma sa ƴeewi sarkulleɓe ma taw ɗon culture fo pulago fecca a faami ko ɗum noon ko fecca ko noon enen woto jaɓen est ce que a faami de pertude ɗum hallaɓa cer natten jogade haydara ayi kedduɗen e koye men ko ɗum mbiyami sukaɓe ɓe toujours a wiyaka woto waɗa rap mais saɗa waɗa rap pular sa wiyama rap pular kadi yo yiitema hay nder kilipaji ɗi yimɓe ganda tigui rigui ska faami de oɗo kanko ko pullo ko fullani woni ɗo ko ɗum ɗon joguinoma ko mbiɗa haala tigi machallah gonga celluɗo nde wonno a hanki nde wawi toon no mbiɗa ni muusino yimɓe kulino kono kala kiiɗiɗo ko jimɗi moon no gandi ko éducation woni ɗon saabu ko findinde e tindinde beele ɗum ɗon hande e ɗum woodi rabtan mo mbawta heɗade taw ɗum ɗon no wawa artirde hakkille ma nde wonno ɗeɗo balɗe tan ko ɓooyani wonto jiimi vidéo ji ma nan ɗo waɗa circulé no wonnoɗa haala wonde ɓernde laaɓal ɓerde gonga ɗo ay ndeɗo jonde joodi enen mbawi wiide ko jonde pulago wona hay jonde rab hande farim
ko minen ndendi ko wondo ay to min jarat do ko gotum hande so mimi joni fulbe tan min ma wado ko jaltinmi fulbe no wodi meme pulaw ma a fami mayen ko dum sabe bedo wiya même joni solla je joni non pour artirde e message uji di wondo biya mi pulago noddi min noti wala biyen jeeba Jenabu noddi min noti min goni min baati min pirtata aadi cinkal pulago min borno min parnoro gila tuubu caay wutti alwal dadol hay palelare sawru labi silam min gajoy cuudi turi mi bette gudu kasaji gallaadi lo wadi conde tuppe mo ngel kuundale burgal nay bire kosam wobe goobe jiili pudde wombabe jodo kodo tinde daari pire mutal naangi baali jare be cure gay bare lacceje cere kosmeje jare dam fawe kaggu fendo so tuppere fudi ngaadu wiltile le pole dow jeeri ne dewni keccidi galaadi jodi ngala padi di peri faade to ngumiden toro iwdu men toro asli men to dum do non jeeba eden gandi carrément ko dum woni rap heddoto non so yama jimiri moni fo wadata ngol wawi anani say neddo yaltina jatto andu ko dum mo wawi ko dum Allah feccimo anani say neddo yalti parce que ko dum woni don adande ko wiete ko kala ko pewunda feew hayode émission no pamirta sa idi sabodu dum sabota dum nanda sa fami donc fulle faydo dum ko neddo e hoore mo wada dum e hoore mudum nanda sa fami hande so tawi faade men jaltine jima presque aadaaji hanki ciosane dina fuuji parce que je me rappelle très bien funembe fuutunde jalti ne hawri juste album amon yalti en 2005 non en 2005 non denber woni tourner fouta album am yalti 2003 mais radio Matam jamma ko cassette funembe foot e cassette poko leñu doganno don bandaji di ndurno doganno gil subak no wan jammo fof adan den jamma la émission de ngoppa tan bandaji di ko kanji jimat so faati men jimi ran après ko poko leñu ay donc dum don min biya mi vraiment dum neddo yita dum ha para wiya kati tinnota ko anani parce que min ko buri mi ni rokkudi beydade tinnade leñol ngol dum ene jeya hen dum rewi kam ha ko heewi bede me boro ko burno tampinde mi aduna ko simade cigarette hay dum woppi ay parce que mi wiitaaki pelliddo ardade ciusdo orono leñol mudum taw ko gede taw na wada gede de ganda hoore ma jange jam cukulon kon ngaro kon les kon est ce que famide no bonno dumen donc ko dum wadi toujours mbede jeewo min kala ko ganda hoore ma hanina ani yodani mi jeewo min très bien donc ko dum woni do wonneda ko voilà tigi machallah wadi faida hanu fi wadde joomo bida jono mon gande ma fatim tojju dande adme e jeewa ko badduda tigi machallah ndo non gayna joni fadim ndo no haali do joni arma hakkunde ma e daoud kono fatima day hande nalan kagal ay hande machallah won ko jogi den won ko ngakkira den hande ko wona yimobe kono holko wadi leñol meden hande e kala gummido yana e maggol leñol gol ngol heewi cadele dente de eden bayi wiide den denti e dow taw berde de den tan nalanke kanyum o wonno dum do woni faandare mudu walla ko foti wadde ko waddi dum ko findinde ko yimata ko pindina hen yimbe be tindina dumen ganda kadi baaw artirde hakkillani wonno ne heewi ede sa yehi ha anda to kucuda rutto to ngummina se dum don wawi wadande won ko nalanke yimata artirma e to gonoda ƴeewa tawa ko e cadele gonoda duttirda to gumminda beele hande e ngal don nalankagal de wonno en ji eden jarnomo kadi hono elhaje baba sa hedi momo tan ko gonnoda e dow mum so tawi ka janoda ha majjuda tan sa hedi momo artu wadde beele hande ben don nalankobe hande ina kewi kadi ha tengti non e debbo de wonno debbo wi'a ko debbo woni galle ko debbo woni rendo ko debbo woni leñol ko kalda e ben no rewbe nana cenab so mbaɗo welti sabu toɓɓere de ko toɓɓere ne jinnomi gara kono no pako wini tan ko noon woni ko mbimi woni nalankagal ko ardi fof koko findinta hanki nalankagal ɓurno muuse hono no wini sabu a ƴetta tama aɗa miijo holko jogorɗa yimde
sa waɗi ɗum ɗo tawa ɗum ɗo fewani holno yimɓe ɓe so keɗima holno pamirta itta ɗum aɗa watta ɗum aɗa kolodira ha daña ko moƴƴi ko ganduɗa yimɓe ne keɗo ne deeƴa e noppu men deppuɗoɗa wadde ɗum jaltina hande noon mboɗo sikki nalankagal ngal wona mboɗo bonnita wona haydara kono ɗum weeɓi no fewi so jolfuɓe konganima mballa cafɗo tan aɗa wawi lelade hen e pular ko mbawɗa yimde foof ma mballa ko duusi won yiɗɓe ɗum joni noon an mo heñaki o an ɓulnotoɗo aɗa yiilo kolodirde ko nafata ko taw so yimɓe keɗima ene deeƴa e noppu men ɓe an sa renaki tan ko ɗon ɓooyata saabu wona ɗum ɓe cohli ko hanki ɗum sohlano kono hande ɗum sohlaka eɗen joguiɗen caɗele ɓe natti heeda won hen heɗotoɓe lowdi kono wonɓe ganduɗa lowdi waɗani ɗumen intéressé kamɓe yo musique o fiye ha wuula tan eɓe gulla ɓe luuka ɓe gama eɓe jaata hen ko ɗum ɓurani ɓe joni noon an so tawi ɓagguiɗa koye lowdi e folklore ma sa renaki tan ko ɗon ɓooyata saabu wona ɗum ɓe cohli ko hanki ɗum sohlano kono hande ɗum sohlaka eɗen joguiɗen caɗele ɓe natti heeda won hen heɗotoɓe lowdi kono wonɓe ganduɗa lowdi waɗani ɗumen intéressé kamɓe yo musique o fiye ha wuula tan eɓe gulla ɓe luuka ɓe gama eɓe jaata hen ko ɗum ɓurani ɓe joni noon an so tawi ɓagguiɗa koye lowdi e folklore ma e goɗɗum a yii ɓeɗo waɗoɓe ni ɓe nene jaaha tan ene mbaɗa avance so ɓooyi sa renaki a oppat ɗum lowdi ma ndi mbiya yoɓe tawtoɓe toɓe gonto ton woni gonga woto nde wonno ko yimɓeɓe mbaɗante minen min mbaɗanani koyamen min mbaɗanta ko yimɓeɓe joni aɗa yeeyi jeeguma somi somima marchandise am ƴeem koko ɓuuri yiɗede aɗa ko ɗum ɗo ɓuuri yiɗede wona ko ɗum comoto beele ne yawa gas ko ɗum woni caɗele nalankagal hande lowdi natti sohlede dujƴal folklore natti heɗede ko goto mi wiyata natti kono ko goto hande ko ɓuuri sohlede ko dujƴal mballa cafɗo hay sa wi joni mboɗo naata studio mboɗo waɗa enregistrement ɓe mbiyata ko wat gulɗo diaw wat mballa gulɗo diaw anni gulɗo diaw kono folko kay koɓe cohlananima tan ko maɓe jeehi noon haɓe jewni ɓe jeehi noon haɓe jewni ɓe batti sohlude folklore kono wona ɗum ɓe cohluno leñol ngol mi wiyani leñol ngol mbimi ko aduna o hande ene heewi waylo ne heewi changement ji a wawa famde minen malankoɓe min jooɗi tan koye ɓoccode min ganda holto min keedata min ganda holko ɓe jiiɗi min ganda holto min payi piraɗo ari yanti hen ko oɗo wi ko nalankagal hande weeɓi ha ɓurti foof koye portable foof koye kele joni min mi waala ɓulnade mi ñalla windude ha heewa hami daña lowdi mi yiiɗa faade studio pour waɗoyde album mi dañata producteur hay goto wattama produit saabu guila studio watte kele waɗe neldam ɗon waɗam ɗon envoyé holto jeeyata holto dañata te joom studio ka joɓɗomo musicien ji ɗi ka joɓɗoɓe ɓe ƴette portable mabɓe guila e nder studio an sa yalti holko darottoɗa juuɗe ɓole darottoɗa saabu haadema yaltude studio taw yeehi gasi ala ko haali kay ne jaltinɗa a dañata hen haydara emin jogui o probléme joni ne wayno nalankagal amen koko yaari walabbo ɗum tagui single aji ɗi keewi tagui single aji kewde ko produit ala kalen haalaɓa nalankoɓe maayi mbiraka wona caɗele pour wonde ñamde en yarde en ɗum ɗo ko nalankagal ngal yimɓe kaalata e ngal waɗi probléme kalɗo e deƴƴude fof ne waɗi probléme ko ɗum haɗi nalankoɓe halpulare en yaadi joɓanomo studio mbaɗa enregistrement saabu saɗa yoɓa horo ɗamina hen haydara saabu a dañata hen haydara an joɓanɗomi o horo ɗamina min joɓanaɗo mbaɗirtumi tan ko ha leñol ngol ene heeɗo ene welto ene wurna leñol ko ɗum tan mbaɗirtumi mi ɓulno kala kene nafta leñol ngol mi waɗa mi waɗira yo leñol ngol heɗoto ɓe mbawi wonde fof eɓe jewtira ande leñol ngol ene dari ene wuuri mayani ko ɗum tan wonani hen nalanke kono wona ngaalu producteur jaɓata wadde hen mbuuɗu muttade ala ko dañata hen minen min mbaɗata hen buuɗi amen min ngala woƴi min ko koye amen somin dañi wonɗo min paari ko ɗum wari nalankagal ko ɗum tampini min ɗum noon ɗo min kalata e piindi yo leñol ngol fof andu ko ni min goori emin ñaagui kala walloɓe min financement to studio ji joɓana min studio so joɓani min studio ji ɗi joɓin musicien ji ɗi minenne komin moftuno ko fof min mbaɗa hen ha moƴƴa min cara e aduna he ande pulago meɗen nani emin jogui miijoji ɗi emin penti ha heewi nen ɗo jooɗi goto amen fof ɓuuri goɗɗo ne wawde ko waɗata ko te emin jogui coftal mum nde wonno nde min pellir suɓade nalankagal min mbaddani hen commerce goɗɗo emin mbawno takkude hen comci walla min takka hen caaf walla min takka hen goɗɗum hatta ɗum yaade kono haydara min takkani e min emin jogui tan ko daade amen nalankagal ko ɗum min jogui joni noon min jiiɗi ko wallede e maggal studio ji ɗi emin joɓaniɗi
min ngala moyen ko min jobiri yo min jobani di min bar albongaji kesi e min cara min bada dum kilibaji min nan ay teleji aduna fof ko en gire anda pulago min neni ko dum jeyden dum won culture men ko ton pulago jamano daldata ke goto min badi alerte machallah wana pagoti bandiraɓe ko onon nanani koye mon wadde machallah ala no mbatten tan so wona dokka en ɗon dande pakko leñol weddo hen kañumne seeɗa lammo bandiraɓe mbawa heɗan pako corona hande ɓuuri tampinte en jaha en gadora on gandir kucciɗon ɗeɗo masque ji ɗe mayrono gafake pucci ceganani gafake corona ay bon so yama corona joni an yim corona an ala enen fof ci ndar corona aɗana jogui gafake ma sa yalti joni ka mabbaɗo masque ma ay joni faɗum ala problème min ay nani mbimami mbiɗomi caggal allah caggal maɗa nde wonno saretarta kuccu anani mbeɗem caggal ma enen ɗum noon jeeyno corona wadde cellalla fongalu ngesa maɗa ñayama leli tawa balaggi cellalla fongalu ngesa maɗa ñayama ƴewan sa leli tawa balaggi ko corona corona koye wayni en o wayni mawɓe wayni sukaɓe o wayni julɓe wayni efen o yaala yaala arfabu min ko yaala arfabu min corona koye wayni en machallah rewi lawol tabarakallah machallah ene yurmini te kadi to jimɗa corona ɗo machallah ene yurmini ene rewi lawol mais heddoto noon kadi ko wiyete ko tan neɗɗo kalɗo wawi wonde kalɗo mbawɗa wonde hay so tawi wona corona ni e hoore muɗum neɗɗo no foti rentade par ce que déjà aɗa andi won ko so tawi aɗa toppiti diine ma aɗa rewi ko Allah wi par ce que sa ƴeewi ko haala e corona fof Allah haali ɗum ya wiide ay woto jaggu jungo ma woto salmina a faami debbo a forani salminde mi wona gorko ma walla mi wona bani gorko walla je ne sais pas quoi là neɗɗo wiyaɗo foti labde anani laaɓal par ce que sa ƴeewi hay ko wiyete ko sa yettima e naggam hay calgui hay salguina tan wonde salligui tan ko laaɓal heɗa sa faami par ce que déjà ko wiyete ko laɓɓine juuɗi mon nene ndina fu ɗum ko salligo mbeɗa sikki so tawi aɗa rewi diine ma tan aɗa rewi ko Allah wi ko tan a hulata ko wiyete ko corona en walla je ne sais pas quoi là tu vois heddoto noon ko wiyete ko ari wiyama carrément ko ñaw ganduɗa hoore ma ko ñawda ɓowo yo yimɓe ɓe ndento tan min kam ko noon ko rentade ɓuuri safrade quoi c'est comme ça que je vois les choses mais quand même corona mo jimɗa o waɗa feere mbaɗa ɗum single yalta nodda kam mi ara anani de mi fawo hen ko poti mi fawde hen ko par ce que mbeɗa andi allah wawi taw sen ummima ɗo eɗen joɓani studio jehen mbaɗen hen corona o mbaɗen ɗum minani joni joni haal studio c'est vrai que aɗa andi hande aduna wonno yaari no woodi ñaago Allah duwa gona jeɗaɗo fof gona jeɗaɗo gonga hay mi nandi waɗa haala galle ko yeɗede wallahi ko yeɗede yiɗande faami yeɗede yiɗa eyyi ko yeɗede aɗani ko yeɗede woni bon woni ko yeɗede addi par ce que yiɗande neɗɗo wawi yiɗandema tawa yeɗaka anani mais no mbiɗani ko noon des fois min mbiyami ko yeɗede tan tout court par ce que ko yeɗede par ce que hay oɗo émission ko yeɗede jeeɓa Dieynaba no wawno yidde wadde émission waddude men émission basene arde walla émission wonno yaari mais ko yeɗede eɗen jeeɗa wadde ɗum jeeɗoni foof donc neɗɗo yo ñaago Allah yo mbiyami carrément ko yeɗede hoore muɗum hande enen gandi
caɗele ɗe ne mbawni leydi par ce que min hannde gartem tan ko seeɗa jeeɓa jeenaba jaafoɗa seydi Sow e ko haali ko min Fatim haali studio mais enen gonde caɗele ɗe ganduɗa hoore ma hannde caɗele ɗe ɗon en poti haalede par ce que hannde a yimi ɗo corona te en gandi koye caɗele majjum wona lebbi nayyi hannde naalan kala dillannoɗo e naalan kagal eɗen gandi hannde foofirta ko hunuko foofirani kini fof tampuɓe guila dow hooram naalankoɓe fulɓe noon mbiyanmi ene jejjita enen jejjita woto ɗum oɗon fof yimɓe mbatten hakkille eɓen ɗo hunde no yurmini jomon woni baɗowo hen yela woni baɗowo hen naali woni baɗowo wango woni baɗowo rap woni baɗowo naggam naalankoɓe fulɓe fof nen ɗo jooɗi ne jejjita en jii délégation gummiɗo ɗo yeehi fayi paale sa haali mbiyeɗa tigui rigui a forani haalde ka ɗaminiɗo walla ɗi nafuji wona ɗum ko hen jeeyeɗen wallahi ne woodi menda sa faami hande so tawi wiyama Sénégal naalankoɓe Sénégal mbeɗa sikki ala mo acci ala ko hetti bambara o séréer o jolfo o joola o naggam kamɓe fof ko hen ɓe jeeya mais so tawi hande guurɗe naalanka ñanden no mbaɗanmi ɗo conférence de presse grand théâtre won naalanke mo noddumi o wi kam pako wallahi ay to gonmi ɗo so wi mbeɗa jogui passe gadduɗo mi grand théâtre mi haalani gonga te ene jogui debbo ene jogui ɓesgu ene jooɗi ɗo ene yakira holko jomum wiya jonnon kamɓe hande leñol ngol kamɓe wonɓe hande e nder gouvernement o kamɓe yontaɓe leñol ngol kamɓe woɗɓe ko wiyete ko tuba ko wiyata ko charité bien ordonnée commence par soi même hay soɓe nanani français eyyi par ce que min ko noon jirumi ɗum kamɓe koye mabɓe yoɓe jeccitu ɓe ƴeewo tigui rigui won ɓiɓɓe mabɓe ɓe ganduɗa hoore ma aɗa andi ko ɗum woni hirande leñol mum tigui machallah ya fayida ha morso mune woodi koye men ɓe jeeya kono oto wamoni wuro wimoni oy koye men ɓe jeeya ndeysan ɗum mar ko salsa koye men ɓe jeeya o mbuuca mbuuƴo ko machallah hojomaji meɗen koko gasi ha laaɓi wadde e mbaynoɗa tan mbasgaroɗa kadi leñol les jeewa mi anda émission ma o mi anda o wel mi anda ko woni me hunde ne rabɓi ɗum rabɓiɗe ala en jaltin ɓette men tan to fappira ɗo hede min kam to mbaydotonomi ko gueɗel gotel nde wonno ko pulagu noddi ko pulagu nooti mi waɗa dernier message ganduɗa hoore ma fewde leñol ngol aɗa ande eɗen keewi goyetali wiide ñande foof tan pulagu rendani pulagu rentani pulagu ngu koko fecci pulagu ngu naggam pulagu ngu sanggam garten hakkillaji men par ce que pulagu ngu so feccimo ene pecci koye men kalden gonga anani hande so tawi an a wi oɗo ko pullo Fouta o ko pullo Jolof o ko pullo a faami haala ka enen pecci koye men hande ene foti wadde association de peul association goto ganduɗa hoore ma taw Kolda naaɓe koye men ko hen jeeya fulɓe Guinée naaɓe ko hen jeeya woɗɓe hay oɗo émission taw jeeɓa enen jiitoɓe kamɓe e koye mabɓe ɓe gara ɗiɗo émission ngaji anani ko ɗum waɗata pulagu ngu mais wona tan anani hande so tawi a noddi fulɓe noddi grand théâtre sa yeyi toon tawa toon fulɓe Jolof anani so fulɓe nowo so fuutankoɓe fulɓe Fouta noddi jiya toon fuutankoɓe ɓolɓe stade ko ɗum ko probléme o ko ɗum ɗo haɗi en yaade ko ɗum kadi tagui en fiyede ay pecce kala ɗo jiiɗa fecce ko wiya pecce fof a yima sa yi hande babiraɓe ne ñallo e guese enen mbaloy toon wona culel gotel wona tenkel gotel ko culle ha mbayi leydi donc sen dentani en poolata sen dentani en keɓata ɗum saabi mbeɗa wiya mbaɗen dental ɓuuri ceeral dewgal dental wawi ceeral ko ɗiɗo mbawi goto tato cippirta gaynako so dekkani lehel ɓirata daare hunde nde wona bettere paare leƴƴi fof gonti mbiruji nen cippire natti gajare ko haare poolaɗo fof waɗe
mi jaɓata mi yeɓata leñol ngol nen hoyne calimi ko bandam fiye wayne hay mi mayi mi lelo ɓurɗem ngal yoolo ma jaranam haɓede jeeri ha waalo mi faltaki joom costume cravate hay joom kaalo haala bel ko guiɗo waɗata ham hoolo hay so meɗino hello wattata ngallo wela met dimo ko pullo ardar ɗemgal ko pular muynude ngal waɗatama andude ngal ko yidde ngal wursinde ngal ko ɗum tagatma andude nafoore maggal ɗum sa anda ɗum guiɗo karnagal ɗum ɗo woni général poko leñol hatta faala e jeegal nde wonno hojomaji ɗi kewani ha no fewi nde wonno eɗen jinno haalde yewtude kaalen caɗele ɗe ha goto ɗon nde wonno caɗele ɗe so kalaka tan mbawata ñawde no wodi konngol ma cakkitgol eyyi jeenam so Allah jarama e invitation ma o ko manque gueɗe amen fof min ñaagui yaafuya ko neɗɗo way noon neɗɗo timmani kono an kam a timmini a hubni aadi min beltima ha ɗon wawi hadde kadi min jiiɗi wiide tan ko pulagu ngu yo yeccito nalankoɓe mumen min ngala so wona onon de koye mon min jeeya ko fooji ko fangiroro ndo hoggo muɗum koye mon min jeeya ɗum noon batte amen hakkillaji ewa emin batte moon haqqillaji e leñol ngol e pulagu onon ne batte amen haqqillaji on jarama machallah bandiraɓe ko dingiral fulɓe wonno ko onon keɗori noppi moɗon wadde nalankoɓe meɗen cohli en enenne kadi eɗen cohliɓe nde wonno koɓe jimata ko no heewe meɗen nafoore kono enenne hoto keɗoɗen tan beltoɗen e jejjitenɓe wadde seeɗa mo mbaɗata cikka ko seeɗa tawno mawni nde wonno leñol koma jaggirane ma ɓiɓɓe leñol ngol ballitede mbawa darade so darima kadi ko leñol ngol ɓamtoto ko enen foof ɓamtoto wadde en calmini dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV eɗen mbiten kala e saaha ɗe jetta gardiɗo galle o hono Daoudou Moussa Diane nde wonno ɗum ɗo foof ko kanko saabi ko kanko saabi hande nalankoɓe meɗen mbawi joɗade ne kaala no metti mumen ɗum noon en jettimo ha no fewi en jetti Abou Samba Diop nde wonno ko kanko woni sababu o hande en jetti dendagal bandiraɓe wattuɓe meɗen hakkille en jahata ha to Mauritanie calminen bandiraɓe meɗen wonɓe toon nde wonno eɓe kewi waytade ɓe mbiya mi wayri salminde ɓe wona yidde on e heddi ko plateau a wawa joɗade tan limta hen dendagal bandiraɓe maɗo foof kono goto kala to ɓiɗɗo pullo o waali en calmini ɗum en juurimo en calmini Fati Abou Sow hono Fati Haji Seybani wondude mawni ko dombel Haji e dendagal famille o foof en calmini kaw meɗen Mamoudou Adama Diallo e dendagal bandiraɓe wattuɓe meɗen hakkille wadde bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e rendo ngo ko ñande wonde so guena ñaawi inchallah